Madam. Masyaallah. Ada bale de. Ananya ti mo kay mereka joto. Kum ci do non salmino de sehilam goto umino do États-Unis ni wiye be Aïssa Dia. Giro ari non boyi mi yaani mo xam non koy korka. Mo do profito tan mi dogo mi salmino yawo mi. Wadde ya wadi. Masyaallah. Aja. Wadi afi. Merci. Mi hala man kali ti kala de. Mo mi kede. Ti lo ngal de kala haaju turti mi do. Kumtari meda yumti de haaji man gara kumtari. Dum no yoti. Famon non tan min baba yoro mo hersi mo no feewi. Nde hewa tan tata Aïssa nokkane mi tan mi nyaamu nder suudu kono ala problème ma won no dum ti. Kono gallo ko galle ma. Wallahi wallahi. Gallo ko galle ma. Kono non dum wadi hande bimani. Tawde kaaw ko ala hande kaaw mama. Mo do humto do. Dingo ko gara kumtari. Ni won ma en ni. E ala problème. En tout cas so mi tawi toon dal bebe Aïssa so tawi mi hirani mami artu so Allah jaɓi pour mi tawde ko d'accord inchallah eyo Allah amin amin a jarama ñalande jama d'accord tout à l'heure inchallah لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم يا الله وأنا أنجح الله وأنا أنجح يا خير وجل جانب المصطفى الله أكبر لا إله إلا الله بيبي نعم بيبي أرجع Jod, ini sudah mesir. Oke, apa ini sudah apa? Hematan. Di sudah kor. Ya, lawan bal. Apa tanam? Boleh salah. Boleh salah. Ya, ini betul. Jalannya apa? Ini di football kan? Kamu mau ini kan? Ini member. Aku ini football. Baru. Waduh, nongko bantai tu ni wah halakau. Anke abora baru halamu gasata. Ay hande ini jeyna ko haali o wi ko kawmum amaro na ɗum wi ko hande ko ɗo ko yarata ndiyam haɗa andi kam woni catastrophe ɓurɗo mo soko Amadou raari kam tan o yani ɓe dow mum aɗa andi kam ni hen kam no ko wiyete resu golab ɗo e nder galle kanko resete wona ndiyam resete konngol yahgol fof konngol akam ko arde ha taki noon somi sañiri yewtidatanoma kalda en pontodira kadi ɓe mum jaha jaron ndiyam suudu mum voilà mbi'a ɗum hande tan komi kurtiɗo hande kam komi garɗo tan kurtade eyi mbi'a ɗum hoɗum jiɗɗa mi fewnanma kumtade soko waɗi ɗum la ilaha illallah jaha joɗɗa sara mum tan noon ina ñaama hoɗon jewtida ay way jiɗe lam dande ma go dow ay way yo Allah nen ma wayi jiɗɗo bone e ko mbawonɗa ɗum jiɗe lam ala tan ko mbawonɗa jiɗɗo bone hay soko yiyani bone galle mumen ma irtu bone ina irta bone ha yiifo ɗum addana amen bone tawi bone bone ande noon nde gallojo nattirel a hoora ha nangi mbiya hande de bon mbuutu a ñamat kono hande noon mine taara Ando wi kono bakka kono kam no pa o de ande muto ande ke na bagaza ton pala walla hen jidi lam walla be du sika kam hen wolli ma tan dam anani ngaccida kam min kala ko be kaali be do ay wadi dum anti sala problem anani so nani be non kam do len dal de tan he jabata wonde sindi es durayo hoto nen hay so telo o besu kala no mbawɗa wat ha baba mo wasa nen ɗemgal Amadou e galle walla men jiɗi lam anuni afila eyi kay yo Allah won bal eyi d'accord yahgo nder je on ndelanani ƴeytuda tanoma ndeysan jam tan koni tan de jam on yo Allah addu jam tan Allah suura en suurane ɓesgu men jeyna ñantima koy ñantima de ñantima de kam ñantima de kam
an kam dokkat ma tan ko mama moy Allah heedi hen ha Allah heedi hen ala yalla neɗɗo ƴetta marchandise moƴƴo liwaynayi ndiyam ɗam wuli fa suwa ɗo ala an ko mo yiɗi mama ala an salamu aleykum an Allah rokkima gueɗe tati ka jooɗ kane hiɗ kadi aɗa teddini mawɗo Allah sernima kay hammadal kanam sikkino yiɗi ɓe dogere baccal beeɗi sam oppanam samba kay oppanam ala e sago noon samba de kam ɓuuri wede i andene to iri ɗo gaɗa sago waɗa huuɗi he samba iri ɗo wona banggue ma noon an kono banggue mo iri banggue goɗɗo wona huuɗi haala waɗa cam a jarat damal mo sas yo Allah no seeɗi min somi yimo tan kam mi sittorat ko ɓooyi hitade kumal mo réception o haɗi wontude guee haali gonga o yehi salo o arti tan yimɓe nde makko tan o fayi recep dansirɗo tan garɗo dansir mi o natta ko cuhle ata gande mo ate ga ɗin ɗo won wat bone ko ndewaji wonna ana mi yinnomi fiide mo helmomi tan des o woni mariye o famani o woni mariye o sa yi roda o sa yi grewat o an gande o woni mariye o ɓen waɗi 72 heures mbaɗa ko feedi ma wuudi ɗo tan ni sayda noon tirɗa cukalel ndinegel bitigel sode ɓuuɗe ala mariage o weeɗi noon weɗi fam ɗum noon kono jooɗiɗa machallah wono mariage o kam weeɗi so darde arani kam wuudirma ñaladi ala mo wondi hen omo wondi hen ɗiɗde kono mbiwa yawa cuko de wallata andule yara nande ala ɗo kay ɗon gonani ñahde gonani kange ɗon gonani ñahde ɗon gonani ñahde debbo goɗɗo naratno daral amin ɗo yiɗon faamo hay on ɓurkinanade somi daari yeeso ɗo ceerno mamira ko nakko makko finiji ɗo so woni juuɗe Matawa kamu kudu tranquille. Yota ruita kuru. non non merɗori ɗa ni mbaɗaɗa kono nasini neɗɗo woni jungo tan reeni goto amo wiɓe goni kawɗo warani moɗo moli allah amadou yimɓe goni koye quoi mbiɗa heppuno gara kaw alane seedi darde e nder tan ala ɗon gonani ñahde kala ko ƴewete e ñamdenare makko ɓeet omo toori omo jogui salamu aleykum omo jogui ñallede jam ñallede jam no wawi sa haalande mum ko wetti ay kono ka kawmum kono min wawi haalande mum wallahi wallahi hono mbiruɗa ko mi anda ko bamude ara haɗano kom haalde histoire bamude rawane hinga hinginide gorone fiye lappadaani an nanta on pulaar hinga hinginide gorone fiye lappadaani ko firti ɗum bawmo kay wona nden wone wiide kañum hulade maɗa tan ɓe tottimo ɗon saabi worko non ɓe suka fulɗo kon bonni sukaɓe ko waɗaw seydine hakkille Koli ko an fena. Koli ko Amadou an fena. ala o wiyam noon Ka peno kay. Ka fini mima ka peno. Bimi mori to ten genarem gar. saabi Wala mor ren mor. mor ko atti saabi ɗi Mor ko kay galemon idi umma darayem. Bama idi gantinde saabi mor. Bama idi salati rende mor. ala o Ha? ceerno goto laawa Henere. bayanoji tan kay No jogi maaleykum salam. No jogi hay ka kul. on hulɓinani mo yeeso ma wono naafi goto Ni mo nirmo do way. Alo ruita. Alo ruita. kaw Mana. kaw jippinmo seeɗa oɗo taasi o gontu mamoudi sa tottunoɗo jaabi morgo Jaabi moko yer. Yer. Galle Amadou en ummi. Ari galla. Bim yobe non bamako ini ganti. Anani. Mimi hande so memi jaabi moko ma su futo ko jikko kam jamfi. Bim dutune bamako. ala goto Ɗum addi probléme o o yotto ƴetti o wi kanko ko julɗo huuɗani haydara sabu mayɗo ko Allah waɗi ɗum guurɗo fota cuɓoɗon kon mbaɗi ɗum PS guurɗota ko gatti ha jamma o jeggi tan omo jooɗi omo hojjini ɗon taw mayɗo nan nder makko to omo hoddina cukaɓe wuji fuuta taw tirana cuɗo wiide so ko tandade makko nana feere o boɗi o allah donc wuɗi mayɗo ɗum ɓeɗon an kam waɗo affaire oto waɗi ɗingarare ha kaw a question kawa oro amankiɗo ɗo oyam yonde de mi ara woni adanmo guertoɗe an kam adanmo guertoɗe ceerno moɗo adanmo an amadou wallahi adani warami noon ndeeru min komi koor ete wattu o yo nani taw comme jiɗo sehla séri ma de kam koppe ma de koppe o heewi jaar jaar
Ayane der heewi jaat. ɗum aɗa heewi gese Mi nana mawɓe wuro ngo. Yehino bettoyde bal. capitaine nayi Hono yan? o wona wonno capitaine équipe o teddude wuro won bi o bal bi naati tan o laaɓi bi naatani kam wonno bandi maɓɓe nden kam waɗanno bandi o fiɓɓe bi naatan tan wi arbitre tan hello tes tan ndeke mintere noon caggal makko nde laasimo ɗo liifi keeti guilneno tuttaki o ko fiya e Fuuta ko Mbamba fiya ko ɗum ɗon Mbamba ari fiya ko ɗum e Fuuta murid wullani ɗum e Touba